Wancalna mun juwa man jettama yeɓiyankoɓe Pindi TV e Touba Villa ɗo e Dakar laamogo leydi Sénégal en calmini yeɓiyankoɓe fof heɗiyankoɓe mo kala ɗo woni ene woniri dawal ɗimal hakkude men e gorko pullo jontaɗo biyeteɗo Alhaji Adama Alhaji Samba Dadi to Kadar honorable député Adama jaam ñal walla jaam hiire saabu omoɓe jamma omoɓe ñalama omoɓe subaka omoɓe kikiɗe jaam hiire jaam Adama yewtere ñanden en garino ha ɗo ganduɗa Allah waɗi l'an 2007 ndimagu ina mawni ƴiƴam no mawne neɗɗo mbiɗa a wawa ha joni huttade yidde wontude ko wonno ko sababude annene jiɗa ko dirtude seeɗa goɗɗo wawa dañde Adama beele ne heewaɗoɓe ɗum no manɗa député way welde ni galle otoji ɗi naggam neɗɗo fina tan wiya mi yaafima mawlidi ni mbiɗa anudemo mo jiɗa kala ƴettu mo ƴettu a fof kadi mbiɗa wonde muɗum eyi wallahi weeɓani saabu woppude pouvoir walla wiide aɗa teddina mawɗo o teddindoma weeɓani takidi mbimi noon ko haɗani mbiɗa wawno neldude ɗum indam tawa won mbo yiɗno wadde ani ɗum joni siko waɗi on horaki wodana jagguirmi ɗum wodana mettanirmi walla wodana jagguirmi ɗum ɗon foof mbimi ɗon au lieu que miɗo waɗa ɗum o waɗani kam teddungal jinmi ko ngal teddungal ngal hetto ngal teddungal ngal wona souvenir am ngal wona ganduɗa o woppi woɓɓe fasɓam wawnoɓe wonde ko ɓurnoɓe mi wadde mérité o woppi ɓen o suuɓimomi wadde ngol ɗo noon minnene mi annata ɗum mi woppat tan kala mbo suuɓi min mi jaggarana ɗum miɗa andi ɗon weeɓani kono noon ko wonti souvenir wonti ko mbiyata ko archive donc horaki siko tawi hande woodi baɗɗo mandaji ɗiɗi horaki kam nene wiye Adama de waɗino mandaji ɗiɗi est ce que mi wawa yaade pour goɗɗane wona saabu haɗa wawi wonde hen tawa so goɗɗo ari waɗa ko ɓuuri ko bannaɗa ko wadde horaki tawa ɗum ina wawi wonde en tout cas ko hollunode président de la république tan wonde waɗani kam teddungal laamu haɗani tan e député laamu haɗani tan e ministre haɗani tan ko ɗum teddungal ngal tan yoni min kam mbiyatmi ko président de la république hande ala ko jarananimi saba ala ko waɗani ala ko waɗanani yimɓeɓe ɗum taki noon mbiɗa sikki tan abou diop siko en naati e nden bundi horaki kala poɗɗen en haal kaalen ma en kaalen a somi jumani hono ma en kewani gonnoɗo député e saaha PDS wonti député e nder APR ala weeɓani saabu que assemblée presque ko min tan wonno gonnoɗo député e Ablaye Wadde ha feeñi hen manda kadi dewtoɗo hen kadi garta kadi gonta hen tawa noon wonnoɓe ɗon eɓe gonde makki guila nden ɗum ɗon mbiɗa sikki tan ko ɗum teddungal mbiɗa sikki hokkuma ɗum ko arde law e jabde ko metti ummade tawte Ablaye Wadde law Ablaye Wadde law tawte makki non okkimi ɗum koko jaami ko to Ablaye Wadde o tottimi ko o digimi ko o wima waɗanam ko waɗananimi ko wino ko waɗananimi adan ko mbimi ɗum fof mi yaafima horaki makki ko ɗum ƴeewi saabu mbimi ɗum wonde min en tant que député e yeeso Aliou Dembourou mi pari pour démissionde en tant que député mi ɓorta wuttam en tant que député mi jaggaranma mi walluma sa dañi jaaden pouvoir sa perti jaaden opposition kam nen horaki tawa ko ngal teddungal o ƴeewi o wi wonde mi wawa ɓortude wuttam en tant que député mi tawtoye ɗum o fiso suɓade kadi o woppammi o wasami ɓornidde wutte o mo ganduɗa ko min takno ɗum ɓortudema horaki tawa ko ɗum aussi donc ɗum taki noon vraiment mbawmi tan ko donade ɗum e yettude ɗum donay toon Adama Alhaji Samba Dadi mo kaɗa kanko woni koɗo Pindi TV en jettimo en juwama no fewi Adama gurdama to suudu sarɗiji tawɗa suudu sarɗiji ko ɗemgal pula hayso wona ina yeeɓani dañade gueɗal muɗum no fewi wiya ko ɗemɗe gendiji kono ko jolta tan ɓuuri toppitede yimɓe fof ceedima guila e haalirde gendiyankoore dole Sénégal so leeru ko yonti so jefɗe guittama an goto woni ballodirɗo amen kaɓeteɗo winda ɓatakuji haala yetto ministre uji haala ha tengti e nder gueɗe ɗe ganduɗa ina mbaɗe e kala saaha ha tengti e nder Sidi Lamine Niass ene leñol ngol ha tengti ɗum hande o an kon jaltuɗa suudu saɗiji ko beele alanama yewende walla nimsa wiide min somi wonna toon ɗum ɗo yewta yeesame
eyyi ɗum alana kam yewende alana kam mimsa saabu min kam mbiyanmi neɗɗo foof koye contexte mo gonɗa o poɗɗa wadde ko poɗɗa ko wadde ɗum tagi soɗon teski de jaami dolli de Macky Sall ari dolli le 26 février novembre 2013 mi huccite Macky Sall mbimi ɗum président jinmi ko jiranoɗa aynaɓe jinmi ko jiranoɗa aynaɓe saabu kala ko jiiɗa koko gasata aɗani mi wi président de la république kala ko jiiɗa koko gasata laamu koko gasata laamu koko nattata wadde ko ni mbimi président soɗon toon jii vidéo ji ɗi wadde noon jinnomi wi tan ko wonde minnene to to gonmi assemblée nationale miɗa tijji wonde koko gasata tawde miɗa tijji wonde koko gasata ko potmi wadde on saa ngel sayel daɓɓel ngel potmi ngol wadde potmi tan ko wadde ko potmi ko wadde somi pari mi yahi so tawi goɗɗo ari waɗani ko foti ko wadde min kam tawa ko miijinomi wonde ko ɗum potmi wadde ko ɗum potmi layde mi layi ɗum so goɗɗo ari so waɗanine min kam mami jooɗo tan e place am ɗo potmi jooɗade mi wiyata wonde a yahmam sinno mi wonino ɗo ala gonɗo o ɗon ko so waɗi ko foti ko wat moƴƴi so waɗani ko foti ko wat ko rôle mum min kam ko ponnomi ko wadde ko cikkumi ko ɗum tan mbaɗmi hay soko seeɗa beele saɗa waɗa ɗum ɓerde ma dillata hen aɗa haala tawa wonɓe nantama gona e sibtade walla gona e ɗornade beele ɗum haljintama seeɗa ala ɗum haljinta kam saabu min so miɗa haala goo mi yeccittaka woni mi hulani nattude wonde min ɗum hina jeeya hen haɗani hewɓe sa woni pouvoir hewɓe hen mbiyata ko ɗum ɗo somi waɗi ɗum horaki mi itte horaki somi waɗi ɗum ɗo walla mi tikkane min horaki Allah walli kam ɗum mi miijatako ɗum mi miijatako tikkanede mi miijatako ittede saabu mbiyatmi somi ittamane tawde tan mi layi ɗum ɗo ko potmi ko layde vraiment jarani kam saabu sa ƴewtodima de mbimami nde wonde de Mamadou Seck nayi min nde yomin ɗoftu ɗum min jahloye Djuboka ko galle Djuboka wonno saabu de mbimi nde wonde monsieur le ministre d'état min de won ko jinnomi haalde o wimi Adama kawam ko mbimi ɗum aɗa tawa ñande inauguration o kono noon tawde haɗa tawa andi wonde ko kewno ko ñande en min Adama mi waɗi décidé wonde mi jaggaranta président Abdoulaye Wade en 2012 Mamadou Seck immi dari wi wonde député Adama mi jaɓata garen ɗo jaale haɗa haala koɗo haala mbimi président ko kalatnomi mi haali firti ko wonde min ko jinnomi ko haal mi haali ɗum gasi no yaari fof hina moƴƴi wadde minnene mbiyatmi ko assemblée nationale so de gonmi toon kala ko kalmi jaggumi ko ɗum potmi haalde ay joni miɗa wiyatno won vidéo goto mboɓe mbaɗat hen miɗa wiya joguiɓe leñol ngol alɗuɓe leñol ngol mbaɗ e téléji e radio ji ay joni ɗum ɗo ko mbaɗɗon min mbiyatmi ko horaki taw hina e nder e ko miijotonomi ay ɗum ɗo ko mbaɗɗon joni miɗeni haala ɗo pular hina weeli fittandam walla mawon mbaɗ ko ganduɗa ma goɗɗo nanɗo pular teko ɗum e nder galle mum wadde min ko ɗin miijoji kalatnomi tan so waɗama moƴƴi so waɗaka moƴƴi kono min kam ko potnomi ko yaltinde mi yaltina ɗum kala nen eɗe jagguiri ɗum hina moƴƴi e hikka nde wiya won bandiraɗo mo nayi mum ƴetta fodde temedde naggue nawama waɗama ni a tampin no fewi Adama eyyi ko jinggol tan woni ɗon woni jinggol ngol ko ɗum toñangue saabu takide woni toñangue ko maɓɓe min mi anda ɗum boom mi meeɗa ɗum yiide ko badɗa ɗo yam tan walla ko nanɗa min so woodi toñaɗo to banggal leñol ngol ko potmi hen waɗ mami waɗa hen seeɗam kaddi bawɗam horaki taw o nanino goɗɗum ko pernomi wadde ɗum taki o noddimmi ɗo noddimmi ni o haalanimmi koko wone mum saabu ko ɗum serment min jaggumi ko layi ko ɗum serment saabu serment ɓurata wiide min komi julɗo min jibini oɗo kurka min ko oɗo woni afam Allah ne andi kadi komi jaaɗo makka Allah ne andi kadi ko kalatmi ko gonga nayi ɗi ko min jeeyi temedere e nayi ɗiɗi ko min jeeyi so ɓiyam wujji sina soke yo soke sina waɗe susir yo waɗe susir so ala yoɓe ƴeew noɓe mbaɗi kono ɓe ngala droit arde ɓe ƴetta ko gurdunomi ko rewɓam gurduno ko sukaɓam gurduno ɓe nawa saabu kam ko mawɗo hoore mum saabu ko dañɗo duuɓi 35 sinno ko cukalel boom wiye wonde yomi gadda ɗum kono tawde ko majeur ɓe potani ƴettude jawdam minnene jaggumi ko haali ko ɗum logique ko ɗum tan nannimi hen mbaɗmi hen kaddi bawɗam e dendagal yimɓe ɓe ganduɗa gondumi e nder ɗum waɓe no Abou Djouba en e woɓɓe ɓe ganduɗa vraiment ɓe darima darde nde min poti darade pour on vraiment anda wonde hombo jogui bandiraɓe anda hombo jogui jingoɓe saabu neɗɗo foof hombo foti dañde jingoɓe saabu min mbaɗirno ɗum wona pour Ousmane Ka on tan min mbaɗiri ɗum ko pour horaki tawa ɗum ɗo koko ɓooyi waɗede no meme ñande foof horaki saabu sa ƴeewi temedere nayyi ɗiɗi so yeyrano no fotno yeyrede
hay saka nay kol hay saka capantati nagge hino foti yobde million ngaji jeetati kono so wiyama temedere ɗe yo fof gas firti ko wonde ko jeygu tan no weltiɓe ko ɗum woni injustice o ma jafɗa to banggue ñawowande kono ellema taw ko UG o ko kañum liɓi mawɗo ma taw ko liɓa ɗum non ko liɓa ha joni koko waɗa appel saba le 14 novembre nduɗo nden kadi appel o arata saba Allah hoddiri taki ɗum leltude ko mbo mbiyanno claire ko woni collaborateur UC o mbo nelanno pour yo addoy nayi ɗi on ko cankiɗo Allah hoddiri o sankimo tawaka taske o donc ɗum ɗon fof ñawande fuɗɗino ko yeeso makko ñawande fuɗɗi ko yeeso ɓe jeeyi noon pour wadde enquête ɓe mbi wonde o sellani il est gravement malade Allah hoddiri bon avocat o heccangi de noddumi maître Mbengue o haalanimi o lelni enquête uji ɗi ko claire ko mi andano bon ko woni claire ko ko collaborateur huissier gaddoy noon nayi ɗi Allah hoddiri o sellana ɓe kori wadde enquête mum Allah hoddiri o sanki ɗum hina jeeya ko leltini affaire o kono noon ha joni woppaka saabu le 14 novembre oɗo woni appel o tribunal Kaolack woni ñawaɗande nde ko mawɗo liɓa watti ono mbatti appel eyyi ñawore nde liɓa saabu ɓe mbi ko wonde ɓe jogui droit yeyde nayi ɗi oye noon wi ko ɓe jogaki droit yeyde nayi ɗi saabu nayi ɗi Oumar Ka on jeeyaɗi jeyɗi ko Ousmane Ka ɗum taki min mbi min dakarani ɗum pour ɗum taki appel o waɗa beele on dañino yimɓe tawiɓe tigui rigui tawi ko ñawoɓe walla avocat jotto huuƴat tigui rigui tawiɓe hen eyyi min dañi avocat ji tiɗɗi saabu min ƴettiɗo avocat mawɗo biyeteɗo maître Mbengue ko jibiwolde wenno min ko 2 millions ɗum ɗo min jooɓi maître Mbengue kadi ko yimɓe woɓɓe mbanno ɗum aussi min jooɓi avocat goɗɗo donc firti ko wonde bandiraɓe vraiment noɓe ponno darade ɓe dararima noon saabu sa ƴeewi de appel o waɗa vraiment yimɓe heewɓe mbaɗi hen ballal maɓɓe saabu so wiyama nde Harouna Gala ƴetti million ngaji ɗiɗi pour yomin cottoye nayyi keddiɗi ɗi 48 nagge heddi min cotti donc on nene haɗani waɗi hen ballal mum so Djiby wi wonde avocat o ko kam ƴettata avocat o mbiɗa sikki tan kam nene waɗi ballal ngal fotno wadde waɓe no Abou Djouba en e dendagal yimɓe wonɓe Europe won walliɓe hen ballal mabɓe surtout noon kadi omo ganduɗa kadi kam woni Ablaye Daouda Diallo kam nene vraiment so yeehi sottani ɗum nayyi hande nogasi ɗiɗi wiigi so addama e gaynaka ɗin ɗe gonata hande duuɓi ɗiɗi tan majji fof ɗi jibani wadde on ballal mum vraiment seedama donc firti ko appel o appel mo mbaɗɗeno tan wallati ɗum pour kam o ɓesdo wurde o ɓesdo ɗum saabu so wiyama ande jawdi ma fof nawama a hortima hay ko coɗɗa saku mara firti ko an ka maynoɗo ha paari wadde noon ɗum ɗo hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Pinde TV ɗo e Touba Villa e heɗiyankoɓe haalirde Taccan on calmama jomamo jettama on kettima koɗo galle ko Adama Samba Daɗi honorable député gorko pullo cusɗo reedu daraniɗo leñol calliɗo yaware kuɗotoɗo gacce keɓotoɗo belka mo endota ko funti kanko woni koɗo meɗen e ngal ɗo dawal on keɗima ko haali ko dawal ɗimmal dawal tataɓal ngal ɓoyata mamin gartu hen so Allah lamɗo jaaɓi